Maître MC. La propreté n'a pas de prix. La voix de Maître MC se réveille pour conscientiser le peuple, le pas peuple. Même si tu es marginalisé, essaye de respecter ta peau, tes habits, tes vêtements, ton environnement. La maison où tu vis, c'est ta propreté, c'est ton ambassade, c'est ton image. La rue, tu dois la nettoyer, la respecter. Labal neddo wana saray innama ade doppitade hoore mum ɗum wana farude kala biɗoma ya ɓufto yiɗi ko laaɓa jaɓadu waju ganda ko moƴƴe ma ɗum ko nafoore ma pinowo lotota ko moppu yaha fodde yontere joɗoɗa ndiyam a memata mo beltiɗa mo takkiɗa kala ufnoma saabu hendu bonde no wona e mane takke mane sindema comcima tulma allah coftal wuppude ɗum wondema gamɗe salte saabi tagui ɗum dawa jippoɗade fakkite a lotota ko mbalda ñalda kirda non andu ana wona malaɗo huno ko mane wiye dus ñiije cocetake kalso may slip mane fakki wuppetake nafki mane parte hoore ndene sicce ndago hamne hoɗude jiɗude cimcimma bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon so galle joguiɗa so suudi yo nokku laaɓa ceer laɓal ne waɗi debbo ne waɗi gorko ɗum noon mbiye ceer laɓal ne ɓatti cellane danduma e gueɗe kewɗe ñawu yiɗi ko tuulide moƴƴi nden toɗade choléra e jaare ɗi ñawji fone mbaro la tuberculose la rougeole ɗi ñawji fone ndaaɓa fil subaka law pitta suuduma ha laaɓa e nder galle caggal galle pitta laaɓa toppitoɗa douche e tarode ne hani suɓaka ke gueɗe lawƴe tarode douche ne sorba ɗum ko gueɗe salte kala jaaɗo douche o yalti ƴettu sabone sodorro kalkada ñama kalkada yara gueɗelene foof ya ƴewto laɓal ne moƴƴi laɓal ɓuuri tuundi moƴƴere ñawnene wara renta ɗum ne jaari toppitiɗen koye men toppitiɗen nokku men ciwli sen laaɓen civililisen bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon wonko yooɗi wonko yoɗani oɗo jamman kala ɓuƴal joofe daroto koye bedde taaro ɓe jakkole otoji ɓe cakkole seretaji ɓe parke ɓe luuɓe allah e hendu bondu diƴƴe ndiyam e mbalis fo rufete koye beddaji allah ene seeɗi ɗum ne hersini no feewi sa yiiɗi tarade nata galle taroɗa ɓuuri fewde ɓuuri yodde ɓuuri wadde suturu sa fitti ƴettu mbalis joña pada pisorno ndiyam deletake bedduko hen yimɓe ndewata ƴettu peel gasa ndiyam ɗam hen du fa bone yoni tani ɗi fo suuji buseteɗi guilay cirɗe ñitte karde tutare ala fof ko joñi ko ɗo toɓota beddaji kewo ndiyam fo suuji dajji to jillodire beeli ndiyam lawol ala to ɓenna ala sona juwa bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon laɓal ne waɗi fayida jureɗa kormeɗa tentineɗa sa dañi koɗo weltoye nokkuma no koɗo tawiri nokku noon ñawirta dog gacce fajan gacce hoorema hala ɓe bonnitoɓe ne keewi laaɓe hoorema laaɓe nokkuma ne wallitma e dinema. Écoute la voix de Maître MC. Alors à toi mon frère du ghetto, Maître MC te demande. Maître MC. La propreté n'a pas de prix. La voix de Maître MC se réveille pour conscientiser le peuple, le pas peuple. Même si tu es marginalisé, essaye de respecter ta peau, tes habits, tes vêtements, ton environnement. La maison où tu vis, c'est ta propreté, c'est ton ambassade, c'est ton image. La rue, tu dois la nettoyer, la respecter. laɓal neɗɗo wona saray innama ade doppitade hoore mum ɗum wona farude kala biɗoma ya ɓufto yiɗi ko laaɓa jaɓadu waju ganda ko moƴƴe ma ɗum ko nafoore ma pinowo lotota ko moppu yaha fodde yontere joɗoɗa ndiyam a memata mo beltiɗa mo takkiɗa kala ufnoma saabu hendu bonde no wona e mane takke mane sindema comcima tulma allah coftal wuppude ɗum wondema gamɗe salte saabi tagui ɗum dawa jippoɗade fakkite a lotota ko mbalda ñalda kirda non
noon andu ana wona malado uno ko mane wiye dus ñije cocetaki kalso may slip mane fakki woppetaki nafki mane parte hore ndene sicce ndago hamne hodul jidude cimcimma bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon so galle jogi da so studio nokku lab cer labal ne wadi debbo ne wadi gorko dum non biye cer labal matti cellane dandu ma e gede kewde nyawu yidi go tuule ne moddi den to dali choléra e jare ni nyawji fone mbaro la tuberculose la rougeole ni nyawji fone ndabo fil subaka law pita suduma halabe der galle tagal galle pita laba dobiduda douche e tarod ne hani suba kigede lawje tarod de douche sorbo dum ko gede salte kala jaadu douche yette jettu sabon sodoro kalkada nyama kalkada yara gedelen fof ya jewto labal ne moji labal buri tundi mojare nyawna no wara renta dum ne jari topidi den koye men topidi den nokku men ciwli sen laben civilisen bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon wonko yodi wonko yodani odo jamman kala bujar jofe daroto koye bedde taro be jakkole so toji be jakkole seretaji be parke be lube allah hendu bondu dije ndiyeme mbalis fo do fete ko beddaji allah ene seedi dum ne hersini no fewi sa yidi tarade nata galle taro da buri fewde buri yodde buri wadde suturu sa fitti jettu mbalis no nyapada pisorno ndiyam dele take beddo hen yimbe ndewata jettu pel ngasa ndiyam dam hen du fa bone yoni tani di fo suudi busetedi gilay cirde ñitte karde tutare ala fu ko joni ko do to bot beddaji kewo ndiyam fo suudi dajji to jillo ndere beli ndiyam lawol ala to benna ala suna juwa bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon bandam chopito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga doon labal ne wadi fayida jurada kormeda tentineda tadani kodo weltoy nokuma na kodo tawiri nokku non nyaawi La propreté n'a pas de prix. La voix de Maître MC se réveille pour conscientiser le peuple, le pas peuple. Même si tu es marginalisé, essaye de respecter ta peau, tes habits, tes vêtements, ton environnement. La maison où tu vis, c'est ta propreté, c'est ton ambassade, c'est ton image. La rue, tu dois la nettoyer, la respecter. labal neddo wana saray innama ade doppitade hore mum dum wana farude kala bido ma ya ufto e yidi ko laba jabadu waju ganda ko majje ma dum ko nafoore ma pino loto tako moppu yaha fodde yottara joda da ndiyam amemata mo bettida mo takida kala ufno ma sabu hendo bonde no wona mane takke mane sindema chumti ma turma ala kristal ko dum wonna mo ganda salte sabi tagi dum dawal ko tare fakiti ko manda nyata kirda non andu ana wona malado no ko mane fiye dus nyije joje tagi kalso mai sit mane faki wopetaki nafki mane parte orendene sitio voilà, depuis hier, on s'est mobilisé avec nos deux grands frères, Moussa et Wende Hamad, selon le grand programme ici, l'assainissement dans la zone Bako. Donc, Gilankino Hemingoni, Machallah, Souka Bengari, Mo Bengari, Henni Mingono, presque au sifting de rank et dara et wat de assainissement, Bako Kamboui, wat de assainissement. Sonari dans les zones publiques, on dit dans les zones publiques, donc mbalita ngono do en joni fofu nati e min jogi vraiment liggey sukabe robbe ne ndari aussi min badi liggey man e mawbe donc tawdon ni ko minen hemmi ngoni donc on tawani min vraiment ko joni min commencé
donc taw ɗon ko min goni hen hay so jii kam gandi ɗum ɗo ko jinde wonɗo mais hannde ko laabi ceer donc jinde keddiɗi fof ko noon mbayi ɗon hannde noon kadi ko ɗo min takki juma o min pitta min mbaɗa kadi hannde ko aljuma ça fait partie de l' assainissement bon nokku so laaɓani wawa fewde donc sa laɓɓini nder galle ma a laɓɓinani boowal wawa fewde donc sa laɓɓini nder galle ma jindeji ɗi laaɓani sukaɓe mbawi ittude saɗɗe gonɗe nder jinno nawra nder galleji donc c'est ça à l'ensemble on remercie aussi l'équipe qui est là qui est venue Inde Wuro Bakaw en tant que responsable de l'association des jeunes de Bakaw, notre responsable du matériel de l'association de Bakaw, et nous remercions l'ensemble des personnes qui sont venues ici. Nous remercions l'initiative des émigrés et nous remercions aussi la commune de Bogué. Surtout, nous voulons que la commune de Bogué devienne en référence des communes de la Mauritanie. Donc, nous devons entendre des derniers sukaɓe bahonaɗi goni ɗo e Bakaw min jetta Allah emin jetta ɗanniyankoɓe meɗen wawɓe ƴettude oɗo miijo arde hollide oɗo commune de Bogué ɗum noon emin jettaɓe emin jettaɓe commune o e ndeɗo darde emin jiiɗi kadi commune Bogué wona jaatorgal commune aji leydi Mauritanie foof no ɗiɗorino ɗum wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala emin wondiɗo e mawɗa men Moussa Hamme Ba kañum andi lappol ngol woni hen ko Bokara Lor wone Yero Gayde e Hammad Gayde kañum wonno nelanoɗo toon e wassalamu aleykum wa rahmatullah no koɗo tawiri nokku noon ñawirte dog gacce faden gacce hoorema Met MC. La propreté n'a pas de prix. La voix de Maître MC se réveille pour conscientiser le peuple, le bas peuple. Même si tu es marginalisé, essaye de respecter ta peau, tes habits, tes vêtements, ton environnement. La maison où tu vis, c'est ta propreté, c'est ton ambassade, c'est ton image. La rue, tu dois la nettoyer, la respecter. Labal neɗɗo wona saray innama aade doppitade hoore mum ɗum wona faarude kala biɗoma ya ɓufto yiɗi ko laaɓa jaɓaɗo waju ganda ko moƴƴe ma ɗum ko nafoore ma bino lotota ko woppu yaha fodde yontere joɗoɗa ndiyam a memata mo bertiɗa mo takkiɗa kala ufnoma saabu hendu bonde no wona e mane takke mane sindema comcima tulma Allah coftal wuppude ɗum wondema gamɗe salte saabi tagui ɗum dawa jippoɗade fakkite a lotota ko mbalda ñalda kirda noon andu ana wonama laaɗo hono ko mane wiye dusi ñiije coccetaki kalso may slip mane fakki wuppetaki nafki mane partir hoore ndene sicce ndago hamni hoɗude jiɗude cimcimma bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon so galle joguiɗa so studio nokku laaɓa ceer laɓal ne waɗi debbo ne waɗi gorko ɗum ɗon wiye ceer laɓal mbatti cellane danduma e gueɗe kewɗe ñawu yiɗi ko tuulide moƴƴi ndentoɗa dey choléra e jaare ɗi ñawji fone mbaaro la tuberculose la rougeole ɗi ñawji fone ndaaɓa fin subaka law pitta suuduma ha laaɓa e nder galle caggal galle pitta laaɓa toppiduɗa douche e tarode ne hani suɓa gueɗe lawƴe tarode douche ne sorɓa ɗum ko gueɗe salte kala jaaɗo douche o yelte ƴettu sabone soɗoro kalkada ñama kalkada yara gueɗelene foof ya ƴewto laaɓal ne moƴƴi laaɓal ɓuuri tuuɗi moƴƴere ñawnene wara renta ɗum ne jaari toppiti ɗen koye men toppiti ɗen nokku men ciwli sen laaɓen civililisen bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon bandam coppito hoorema bandam wacco hoorema xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon wonko yooɗi wonko yoɗani oɗo jamman kala ɓuƴar joofe daroto koye bedde taaro ɓe jakkole so otoji ɓe cakkole seretaji ɓe parke ɓe luuɓe allah e hendu bondu diƴƴe ndiyamen jelse ñalawma oɗo ko chef village arima andi ko chef village yalti ardi kuɗɗugo ardi laaɓal mum kam arani wona gueɗe fijir te minen kadi kono ni tan min guuri gila on garani minen sarno ko ni kala hitande so sukaɓe gatti
ndungu avant ko ndungu ne nara ko ni min badara mamin mobiliser wuro do mamin piddo e min pawake bal tan min pawake bal ne ko hande jineji ko laabi minen hitande fo ko ni min e hit kade on dat programme yante ko jogorno wade dum non beedi madam mojjude e amin jettal kade amin jetton amin jetta yimbe diaspora be bis gaddo ko hunde wande fayida sabu ko laabal won cellal kade woni afan so neddo sellani haydara wawa wonde e so neddo sellani wawa jangude wawa liggade wawa haydara cellal no yadata koye laabal joni noon min mbaɗini hannde mamin banni janngo mamin banni ɓaawa janngo taa ko gasani min min gartaki ɗum ɗon noon amin jetton min fe minen kadi min mettinani son gara amen son garani amen komin liggoton son min mettinani kadi pour won garani amen kadi minen min revanda ɗum puisque min mbaɗani ɗum pour amin poté walla min pilwe mbaɗi ɗum ko pour intérêt wuuro amen pour laaɓal wuuro amen Allah jarama on jarama jetton Allah jarama on jarama ko yiɗi fof min jetti maire commune Bodde kanko woni représentant ɗum kanko hajja Siga Sa e diwan wuuro he kanko woni conseillére am dental wuuro ngal ɗo e pour fittude wallahi La pauvreté n'a pas de prix. kadi ko mbinon kadi yimɓe wonɓe caggal leydi ɓe hono mawɗo kippuɗo joni hono Gaydi Ibrahima kala ko feeñi ɗo junngo makko ne heen tawi emin nganndi kadi ko neɗɗo dariiɗo joom hakkille mo alaa banngam bangel ɗum emin jettimo e ngel gal emin haalde makko ɗo jooni par ce que min keewaani haaldude kono kam min nganndi kam darnde makko gila e ngesa ba haa e ɗumnaaji kala ɗo darii heen feeñat emin jetti cadruji meɗen wonɓe e nder leydi wonɓe caggal leydi fof min jetti yo Allah wallu on e yo Allah sembi noon yo Allah sembi noon yo Allah sembi noon kadi enen fof yo ɓerɗe men gon goote ko ɗum kadi woodi goɗɗum ala sardo ɗum comme tulde comme ari hara comme jullom comme ngori enen fof ken gooto enen ko neɗɗo gooto Allah jarama on jarama Bandam toppito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga do so galle jogiɗa so suudi yo nokku laaɓa cer laɓal ne waɗi debbo ne waɗi gorko ɗum ɗon mbiye cer laɓal matti cellane danduma e gueɗe kewɗe ñawu yiɗi ko tuuɗe ne moƴƴi ndentoɗaɗe choléra e jaare ɗi ñawji fone mbaro la tuberculose la rougeole ɗi ñawji fone ndaaɓa fil subaka law pitta suuduma ha laaɓa e nder galle caggal galle pitta laaɓa ɗuɓɓiɗoɗa douche e tarode ne hani suɓa ke gueɗe lawƴe tarode duute sorɓa ɗum ko gueɗe salte kala jaaɗo douche o yelte ƴettu sabone soɗoro kalkada ñama kalkada yara gueɗelen fof ya ƴewto laɓal ne moƴƴi laɓal ɓuuri tuuɗi moƴƴere ñawneno wara renta ɗum ne jaari toppitiɗen koye men toppitiɗen nokku men ciwli sen laaɓen civililisen bandam toppito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga do bandam toppito horema bandam wajo horema xam sa bopp mogan ni wax le ki nga do wonko yooɗi wonko yoɗani oɗo jamman kala ɓuƴar joofe daroto koye bedde taaro ɓe jakkole so otoji ɓe cakkole seretaji ɓe parke ɓe luuɓe allah e hendu bondu diƴƴe ndiyame mbalis fo ɗo fede koye beddaji allah ene seeɗi ɗum ne hersini no fewi sa yiiɗi tarade nata galle taroɗa ɓuuri fewde ɓuuri yodde ɓuuri wadde suturu sa fitti ƴettu mbalis joña pada pisorno ndiyam ndeletake beddogo hen yimɓe ndewata ƴettu peel gasa ndiyam ɗam hen du fa bone yoni tani ɗi fo suuji buseteɗi guilay cirɗe ñette karde tutare ala fof ko joñi ko ɗo toɓota beddaji kewo ndiyam fo suuji dajji to jillodire beeli ndiyam lawol ala to ɓenna ala sona juwa bandam toppito horema